on heɗitan iri man am kay, amma ɓe mbiya o suumay hannde. Naam, yoɓa la fi kaya kampe amma mi tan mi jottano kam kay, amma bo ɓiraa yeeso am ngo fulni banndam en. Tagu ɗon naywa noon ngo ɗo ɓurta ñiɓɓugo noon min mi annda ko don goɗɗo wiya ma yerimanam kay a ñiddi, mbimi aa na hiɗaade hikka nde kam, na ɗo yiyanirgal kire kam daga tiinde haa dow tiinde. Keyamanti sakko ba wakkatire jontan gonɗel jake yake gaari ɓe ñiiri fuu welata nder goɗɗo wiyerimanam kay am bo kontani a wolwi a wadday innde ñaamdu, mbimina doole ngam saɓɓa ñiiri wadda gaari yowa, wadda gaarewol yowa ɗum kay. Dabo ha IMC ɗo nga ɗon ɓursani am hikka ɗo, nda hikka ɗo boddow dabare jonta ɗo howgo buduru a wandumi kadi mi tammini ndego nder ono huudiloyaɓe am ha radio en ɗokkawti ha ɗo ndego woodi ko mballitir toon ɗam. Mbiɗa ɗume a waɗi ɗume buduruwa? Buduruwa ko wanmi hikka gurtiiɗo jeetato kasam sukliyam balɗe ɗe kam. Noy on nardi kam na? Min paamri ɓe ɓiɗɗo debbo ka fuu wala ko lutti ko ɗume min ranji haala amin, amma sey to o jaɓantam rubu ñamande sadaki mi jogaaki gooro haɓɓoode o daña hawta e inndeeri gawri haa ko koltungal maa ko yeeda baaba baaba ñootakese mi jaɓa kiiɗɗa hokka min suudu min ɓaŋra dabbune nannga babal gol ngal ñiɓa kayum luttu ɗum min boo mi haɓa kadi. Eyre wona koye nde ɓaŋngal wal kadi noon ha anni am kam, amma woɓɓe nde mbiyam wayo naa ɓe mbii o ka walaa ko torraam haɗ ɗon, mbimi a wot torraam ɓe ƴamiyam bannduma, mbimi hannde o ƴamataa citta, o ƴamataa mannda, o ƴamataa leɗɗe, no defri o waagi pat mi ƴamoytaamo mi ñaamda nde o yiɗi tasaje o layɓa pat o tawrataa ɗe ñaamdu ar jaman ɓalli pat ɓile ɓile ba danki lokkuli ɗo huufa yittorde timmina feere um naa ɗum haɓre masine. Nda ardungal bo ngondumi hannde daga maama yaapendo goggo en miñiraaɓe ɓe pat ɓe tampi dow maɓɓe toon ngonmi kay tagu woodi waahala. Mi tammini kadi a IMC ɗo kam mi tammini ɗum hoynantam seeɗa ha ardungal maajum to ndam naa mi yeccino on ha adress am hikka mi waɗi adress min boo mo anndete ban daayiɓe ndego yen binndantam ade an waɗi adress hannde to a waɗi a winndantam ka sey mbaɗa bote ma ban l'école jotta ɗo ɓikkoye jotta ɗo ɓe keɓtata adress ɗam ɗo sey waɗa yerimanam kay vieux papa grand petit frère min warde jeune fille ndel a waɗa min warde jeune fille ennemi de vieux femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là bas ou à village mi sele bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai nden to a wallini banni kadi nden a waɗa cassette kay tagu woodi waahala yerimana adress ma man juuti ba giɗɗo noon Allah sikayru na ngam hannde mi yiɗa few goon hannde tagu laatake dottiijo garɗo haa fuɗɗi a yii bo ɓanndu kam pat no timmiri hannde min yerimanam kayɗi lebbi ɗiɗi miɗo waali sey ummina sey wallina kayya billahi ɓe hunayre pewno artan waalaago e kasa warɓe haa iran mi ngartan mbulwuldi han lebbi ɗiɗi ɗo ka ɗum ɓii adama moosi waali to ɓe kabdi ɓe ɓantiyam ɓe ɗon sey ɓe ɗottiigiyam to luuti ñiiri gaari kusel gulaangel sayre sa'i makala njumri gortooɗe ca'aade ɗum mbaawan mi ñaam go ɓe nguuranmi ɓe mballina lebbi ɗiɗi fay tagu yiidi torra eyrima e to a jamono mi annda kadi tomi jamono ka yel mi artira moɗgo defoo ɓe umminooɓe yam man mi annda kadi no ka waata nda hikka bo mi waɗi karam baani min boo mi soodi moota kayya soodi moota nga yarataa esal nga yarataa gasuel illa nebban biriji e marara heɓa tatta se sammina nga nga darniyam min kam kay a wiya hikka bono sukaako am ɓeddi sikana a yii mi wayri warigo ko mi wari boo mi yottaaki on haa radio maajum noon yo kadi ngam ardungal ngondumi naa mi yeccima kadi ko sukliyam to so na yerimanam kay to tawata kosngal be reedu to mi faɗɗitake a heɓtataa ɗo nanu a heɓtataa ɗo ñaamoo to a wari a ɗottiimi ta akam mbiiɗo tokkete ka fuu na majjan kayya kampe nayi mbiiɗo tokkete ka fuu na majjan a keɓooɗugo kose man mi tammi kam yo kadi woɓɓe woodi mo winndaniyam haa may duguuri o wii to o wari garwaawa to o ƴamal saare am o jippo mi tindinimo boo mi wiimo hannde to o yotti kare furyelwa ndaa ngal ɗo dilli gidan mutuwa ngal ngal bureau mairie ngal ɗo waɗi ngawndere ngal ɗo waɗi gidar ngal ngal mission ngal ngal fattude jawro baaba
ngal gara ngal towro inugu en to nangi gotol man ni dow jawleru am woda jamgo yerma wodi binodo bo way amayi gonga kanna dum halaji na be biata mi riski kasay mi mayina wade kana na wala no batten be kisa duya wono tona o pal ha yende gotagu bodo ngilli de warande hippo dum mo heddi bo pal lani duya kam akila ndura yid godum min kaw akuna be Allah goddo wina gidar jo goddo bo wina kay a garwajo min famay halaman yo wato didi fu mi don yeah. Oh, har albarka IMC do didi pammi do heydum bandamba alhamdulillah pammi do heydum ande ha gidar mi wala ha mi werna goddo amma hore am mi hebay e dari mi sona ha garwa do ndundu am kam anda kadi tema kayamanti kay na hikka do wodi kuude kabdumi mi yewnayi o ɗo adama premier babba jimi mul bula en go o na hikka nde komi ɗo mi ewni ɓeɓe ɓe fiji yonde am me mami yerima anamka asalama adam ton welo were a heɓan koɗo jooɗo lewru olongatande memdi mi serle dow gawri maɗam miɗo waali ɓiɗo wattina neba do aɗo saria kayya jamare accu hilni belɗum man sayi majum kam kadi jawdi ɗo feesi ko komi ñama dakere mo gondumi ka fajiri won wa inta kikire sey ko kedde mbaɗi ndanane jonta ɗo feeram ñamannomi jonta albarka IMC ɗo hande alhamdulillah inde fattude amin pat min kawtan min ñamda belɗum ɗum e ɓuuri ɗo min jo min kawtata min ñamda o waddandimum min goo bo mi waroya na ɗum wellina nden goɗɗo wiye to ndima mbimi kadi nayo fu wurtini sey min jowaɓo mi wurtina ɗo ka holli moye fu ñamandimum na ñamdal kadi ande duya kam ñamo lotanano ɗum neɓa ñamo lotanano to faɓɓi faɓɓi ñamo lotanano nano banturwan ñamo lotanano na ɗum won gendal aɗo yiya sukaku gulɗum na kam gulɗum ndikka to mi hemno borgo mi mojake ma gulɗum matan machine Allah nda diga jami fombina ɗo gartumi ɗo pewol fiɗi am jontan am duuɓi naɗi waɗi duuɓi tati kam fu mi fota nangirgo pewɗam illa gulɗam ɓe koddar boji wa sukkar ɓoɗe no gas e jeetati ɓe ɓara horde ɗum mbaran mina garɗam kay woodi ko tagu matata e to mbalata kadi yo kat to mbalanmi kam kadi na andi ɗo ka sona bana fajiri yo hande to heɓanto on ma bana onon ɓe kuudan mi arade yo garwa kam fuu ma ndikka faji janngo kam jewen ha am o mi woodi haaje kam ngam mi woodi dalila bo wato keddu bappañoam etata debbo mum defa esana gorum esana bappañoam esana debbo mum to esani kawam esana debbo mum esani mamam gorko esana debbo mum esana baɗum to esaniyam min bomi esa kadi mi wadda keyden ngam min ewni on ɗo kammi tanmi ko ɗisa batal ɗo fa mi tanmi ndi heata sakko kayeri waɗon kay macci o ñi e firwil kay yamanti min na duujije kadi en mbayrago hanki kayya ɓe hunayre ɓe gaddoye baɓɓol ɓe gaddanoyiyam ñiiri ɓe gaari ɓe joƴƴini duujije ka gari tumbi suudu mbalanmi nde heedi fuunange nde heedi hirnage mi o anon gere mi faɗɗa e hunnduko mi nana nde a waɗa ñiiri nde bo nden nde taɓɓito be gaari ɗum kanjum bo woni yeeso am mbimi ɓiira ono goon cuumotona ɗandan kalen uwa kaaji jaalaku mi o anon gere mukkomi mata nde a waɗa ñiiri nde jaɓa be gaari ɗum kanjum bo woni yeeso am na ɗum waɗanaki am sey nde saftumi meedumi ɗe yo kadi alhamdulillah mi yetti Allah mi yetti IMC mi yetti Allah mi yetti ardiɗo men Allah faɓɓinan en jagorɗo men alhaji Amadou Ayijo alhamdulillah mi hikka ɗo kam ko kaɓanmi ka Amadou Abdou am ndikka mbaɗon dabara ni min bo ndaron hakkettiniron ɗam na ayi ardugal ɗam ɗuuɗi machine na mi yettima jonta ɗo na remi bona hikka kam a gawri ka Allah wat barka jonta mi wara ɗo ni kayri accanmi sara am buhu tati har buhu tati kam ɗiɗi cooke to tabre lo wawi gawri ɗum accumi suuman ɓeni kam to ɓe mbaɗa e bononda kam to nda haala sofer voilà ta wallu bisimilla na mi nanayi tawon ɓe gadanayam
kaya kape a ko tan man ta go bana ma jo nyaman mi yolde mum atam ni go min hande gam hande wala eh alles kay wala du yandu mi nyama ya adam wam o hande min mo giata o mi yori manam kay allah barkata gu nyami duya dume won mi wadai nange lesta asiri be mbata gor gube timmina mi borna dum se jotti de haaje pade sukaje montur do habbi mi wurto des jawleru mi do dajja mi suyena gor gumi wara bocce mu dum do dum sa mi goddo jodo do magu mi joga tongor dum do yoka yeso du yadu won mi wadai eh a ta gu nyami duya eh Erema accu to nyaare de Allah skairu de ago bona be tapino madu ha toy ha mina yema tafay ah misala kidum halumo misala kidum kanjum kam darne dari mi dani mi dogando tijo banam ka Allah burna yam kanna nana jamde wala amma jonta de tag wanti do alhamdulillah hande kam do dando tijo man bang tata jungom tab do bandu am o daja jam to yi wata kadi na jamde wadi dum dottijo tab jungom do bandu am o daya jam a anda mara ha galangal do ka jam yalla wala anda itta ufineram no ramta hello caka hore do ko dume anda hello ha wuttudu yo ha weccho yo ha dungal do kam hokkiti bawo kadi dal wala dottijo me matam mi daya jam kai benan no bobe wulli ma siga nayo be wullai no wala a ah, ben gulla yam ko ben gullori yam na kambe to nyam hande dum jawmu nay don dabbita gaynako den min gari min perlotiri men bi momi a gaynaka kam mi wawi o wiyam noy sifa durugol madam bi mi a mi habda de horam o ho isa wuro linia mi ori na itemere mi jani chapande joyi jango ornu mi chapande joyi jami no gas e joyi fabbi jango ornu mi no gas e joyi ngartir mi sawru ballin mi chomri yam dum jeetu fi yam perge fu mi jamai e to nay man to den wi o jamal luttuka e to nasiri nay man kadi do ila gonga kadi adam am dum Allah to min dukki dino yeso mawbe man to indari mi hakkunde men naka Allah ni yo kadi na tagu habi eh no mbadda be nay man nay no mbadda be nay man o ran de panni jaadi der tattase na dum won won der don kaya yere manam kay awaa yo mabbe funa kam nay awaa yo mabbe funa be boddum sige sey goy goy kam yande lami mi kam sey ngirbanon dam goy goy o aha o fija yonde am yande lami mi kato Allah mu mi kam to lamdo gidal hokkiti am fattude amin nim hande mi lamake a mi ewnal mo o wala fufgo o wala fufgo o wala fufgo biya fajiri jeta to ballinta mo borna mo girkere sey to bibere lo sake eh na gati anade ay do kuba ah do kana sey min subtata kadi man bo a fotti yam gam nay espèce de bande local to wurti 15 km wata na mi da biya go metido way biya jeyado min ha pondata do mi burai don dey Allah na o la re sema bal wala han jetti mi ah jeyado macciro ka hoy fe irde tena le de wadu wawe titiji non de e gondi am jiblo pe bane o rewoy dimmi an min andi min biya ta macciro yedi limtumi din ummari di gabe 20 ram ko habata ri am min mi data kala ko hola koni kadi hala dume to ndamo ta chonmi go bo jonta do mi haddi ha mi heba sofer mo aaju mi par wadde nam mi ngotka fere nam kayna am do darnu ka mota bo 1924 kessal pour be remorque mo andube mota ni ko be dari be bi wala banduma ga hunde petel manki motere ka wala karzoli woda poanere woda sasi woda resor cos enay fu woda bites ka bindire son france ya van cardan diski ambura tanju manki no tay tanjum kallati wala dum limtu mi do tan lati wala bandu mota ngal be mbiyam dum e lornu ko wala lati wala bandu ma gambi ni hunde petel man 1924 kessal pulandu e mota ko be ndari be mbi manki a bandu ma ga hunde petel motere ka wala karzoli woda poanere woda sasi woda resor cos enay fu woda bites ka bendire son france ya van cardan diski ambura kanjum on manki nden to mi hebi sofer min bolidi min pamri
mi hoosa mo kanko o jooɗo jonde sukam mi yoɓatamo lewru o jooɗo ba derkejo am ñamma ko yarma ko koltal ma ko suudu a waala be itte walirta ko o yoɓata lem fo sembe allah sembe maako nden min bonita ɗo lewru waati noyi o yoɓatanmi ɗum allah luttuɗum mi heantamo na nden ɓe mbi wayi ɗume ke ananmo mi ɗume lutti mbimi ko lutti to waɗani mi findinamo o dulla ngal o huwa ɓurantamo jonde mere na ñande man mi ɓerni mi huuɗimo be français o tamma mi nanata français mi wimo irin mon ɗo on mi huɗata be français espèce de salade sans vinaigre en pan de tomate o wi pourquoi mbimi espèce de réparation sans louis zéro essas manque gris to kuudi man nawima a yaha portan pulen ha restaurant kaye roti stelolosot bourette café one temuye en régle haala man kayo mantiyerimanam kay aɗo jonka yimdaymana kam aɗo jonka ka nawo yimdiyam baba o huuɗiyam noon ɗum wiyante nanewmi mbimi o wara o mema ɗon kanko o wari waay on ko mbede ya caɗa nden jaɓoɓe jaɓ bokkuga baba maganga surni dandandi yerimanam ka e coyt bokkuga baba maganga surni dandandi mbimi a ono ka on gar huɗgo am na masa hayru fuu mi ewnuɗo ɗum deago wiyata yimdanmi irin taciare calawa go kanko wari o soyniyam ko dañiyam fuu namatumi o wari o dari o wi gorgiyam dadama e ko baba luttanta hara duyya ustu umaral maɗam mbimi ɗum ni a ho adda lawol am a wari a soyniyam ko dañiyam fuu a mi wattakama e ɗammani ɗammani na oh. On pat memi mujamuje furada nono kuwaya jodaludesa kay mujamuje furada nono kuwaya jodaludesa ñiwwanikeji kuwaya jodaludesa kay kagani yerimanam kay woda miɗo wali ɓiɗa yesso ngo ban mayiɗo feere muɗum dow korowal kayya bandam en kay nden ewnumin gudoy ɓala dia mbimi wara yimdanam taciare ini erlay bandam e gawri botakeno jamare e hako bosaɗeno farawre e yottake sappore mayram joyowɗa jemma lawlaw gam allah suudu an badake mbimi wane moɗon hewi hunde nde kaya jamare taguñami duya dey sayimajum ɓiɓɓe rewɓe nayo miɗo hawtiɓe nder saram miɗo waɗi dawla sey ko mbimi ha ɓiɓɓe rewɓe nayo ɗo ɓe ɗon nufaniyam mi iwa yasin wona mi jooɗo dammugal tura ka waletendu am moƴƴammi ndiyam fuu a bumɗa ñatalonde manna mina dullaniyam ɓeɗo korminiyam sey ko mbimi defɗo timmini pan da ñirima dow defurde to a hoosoya to a waldal ngo hakke neɗɗa ko ɓe dokkititanmi kay tagu ñami duya yo kadi annde to tagu ɗon yewta banni ndaron banka jilla yo nda woodi mon adamu suuno mi woodi bascule wa yel janngo a soodan laamgel kam tal wala ko cakata ko ɗume na haala waño to jawmigel habbiri nagarɗam timmini habbirimi bomi ɓartigel laamgel ka ko ɗume ko ko cakata woodi mo gaynu mi ƴammiyam e to facture mbimi facture ka teppere jawmigel to laari ba anndi tan numéro ta dara yo to a soodan janngo gadda ceede maɗa laamgel ka ko ko cakata waɓɓora baɓɓol a na min kam yeccima to ayi wala ko ɗum ɓeddetema a dawanam mi fajiri dey dey nage fuɗi ɓe nominayi ko waddi haala waade boso na mettugo haala waade kana a yaw en pat ɗum laawol goton jogiɗen ha min mi sela mi dilla yahunde na woodi o e o goo o kana doole no woda no mbatten kison adamu am doole ɗo kam diga mi yewta jalon ni ha ñande go miɗon yewta wooda jaloɓe ni duya kam na wala o ɓe o na hakkilo am ɗuɗa yiggo hunde majum ɗo suulo am kam
nde weeti pat mi saɓɓañiri mi wadda gaare mi yowa mi wadda gaare won mi yowa ni hakkilo am ɗo ka a tawa tun mi rottir wala tordi Allah wallahi ndoy oɗo kay amma jeyi oɗo ɗo kam mi jaɓata jeyi no inde maako ɗo a mi yiɗa haala mota way daga mota doƴƴiyam jooɓe nawnayi min laañeɗɗo mi nawnayi mo gonndumi e kabin nawnaaki min mi yiɗa haala mota kam e noy innde maako ɗo Moussa Glacé kay kanko ɗo kam amma na hannde nde kam na wala semteende se meme go nde ngarmi ewnuɗon ɗam kam kayya kappe naa nde ewnumomi wiimi o wara o mema ɗon maa jogana tato randebu lata kedije larwa mo tata o jambe to o dari hokkumo reedu debbo beego ko fuuna jemma ɗum seedi e lumse mbimi yo ɗo kam min ɓaran toon na malla on tawitaaki aare man mbimi a ɗo kam jamais de la vie ñama yam yerima e malum kam yimda mana malum gasawa on fuu garɗo malum gasawa faerendamatuni sitta garindamatuni sukka ñiri hal seeɗa ɗum ɗon no jooɗi a jawle ɗum mbimi tema kayri o yi eftumi nattinmi mbimi sey ɗumino aɓe ma ndefa na ndigo kam kay na wala ɓe ngaray toye mballe aji molo a Allah sarki molo a ɓi yaya on fuu mi ewni ɗum maydarili i junngo ɗin kiñiri kayya mallum wa mallum en may dalili i junngo ɗin kiñiri kayya o wi cobballe amnama kosam ndero gardima jamanal horde di wayyollo kayya may dalili i nam kay mi jin debbum o wi dankani ndemnama nebbam ndero gardima jamanal horde di wayyollo andi mo ñamdanami sayre tawi sayima jamanal mbaldi ɓuranko e mbin mo yeccima saba mbin waylito jeyi diɓɓaton go la ila ñiri bayeri la ila ñiri bayeri la ila takaye o bayere la ila gaari botoni la ila horde sembin miɗo wali mbiɗa beccele Bakar Joly Mota kayya Ousseyni Ambo kay Ambo Ousseyni wala ko wiye waye wala ko wiye balam ngam hande min be maɗa ɓerdam yinma ñande laamimi kam ɗum waɗante hayru balam ngam hande min be ma en gotel a heɓi mi heɓi mi heɓi a heɓayi ɗum ma ɗum am ɗum ambo ɗum am ɗum won jendal aa nonnoon goɗɗo fo wiwi amma yerima noon kay a metta haalajo mbimi an kamande belka wala karniɗo gaari fattude moɗo suumay kan kaɓe gewrata amma yerimanam kay Allah andi an o wala ñidduɗo camaron fuu ɗiɗi maɗa mbimi yaram garas ɓe mbaɗa tolori ha luggi ɓe ɗo fa ɓe pesa to ɓe tappa ɓe marto ɓe wuja pentir kadi ɓe ñiddendam an fuu remnordu amin min capanɗe tato e jowo ɓe julni min de ɓe gari ya ɓe nastinamin min daɗi haɗa andu min daɗini wato min ardi yeeso luttuɓe ɗon ndufi ɓawo momin potti fuu subhanallah ɗon ɗo andumi luttuɓe fuu kugal mere mbaɗi ha mi heɓi daraja ndikka nde min pecci fattude hawsa en moye fuu rondo junngo dawrawol ikon allah ɗon anndumi kay wasuka ko nastinmi kay daraja sukaku tagu nastiri ɗum erima Allah hiska ayru na tefino darnde boa partina guider o ɓe kollitiyam daraja eh. Na min ɓe président Salman amin darodi jiɗɗo président Salman am fuu umma jinna darde ɓanta junngoɓe pat ɓe ummodi ɓe mbiyan kamin daari daguire pouvoir ma ja jooɗu ni to yerimanam kay mimi ndami wardara ngarmi darimi giɗɗo yerimanam kay pat jinna darde ɓanta junngo baɓe baɓe darimi ɓiranga pat nga waalodir rip a o gañi mbaɗe kelle moye fuu ɓanta hello galangal am ɗaɓɓititta ndani ndaarumi yo kat ɗum naɓe kollitiyam daraja neɗɗa ko wolluttayi to ɗo ka be hunayre pewno artam e kasa warɓe irgoyam garta mbululdimi mbomi luuta miɗo jaɓa ko hungol jotta en ɗon mari jamdi bourette damin tiroti seconde café yomin na gam ko kaɓɓanmi gel gam nde timmi pat mi ñama 6h6 nandi heedi yaw 7h settu koɗima yow e maari 8h wittu ko giɗa taƴam gadduɗo nefere ko keɓɗa fuu ta nefta beelaɗo ñam
10h kaɓan 10 nandi 11h 1 sinawa keere woore ñamdi mi di weedani woni fanndi warti e reeduma ambo a siwti 1h 1 kolima dowmaari 2h no a yawri fatto e mbaɗin lesanndi 3h 3 dowmaari cannali he atamata ɗaɓɓu goɗɗo sam katirel ko gato keɓɗa bo gatti 5h 5 kolima warti 6h yo an adamu a hoy man maɓɓode sampaya ɓile junngo waynde ndarɗa fuu min wayyo ler siwa ko ko a anndi adamu am a soodi mon tura haɓɓi mere espèce de droit de fonction sans place alaskayrwami siwtoono ɓe yerima ɓe aynanama kuuje ha lumo naka nayo ɓe meɗe aynangoma kuuje ha lumo na ɓe ayniniyam ɓe wiya sippana ɓe ko o ɓe mbi mi sippana ɓe goɗɗo ummi dilli juuloy gomi mi aynana ɗum tebour mum borowol hajjibaam sunkuno gas hat gongong luma ko kay tag waɗi pulaku naawa wanni mo coggu ñande man kasika kay coggu ka allah waɗ barka jibaam ka seyake kama ko ni tiɓi kay aami o filimana borowol hajjibaam no gas malla sunku temere hat gongong luma ko kat pulaku ngu weɓurata ngu hakkunde men naka allah luwan ɗume wawi min allah siwtiniyam derɗam jotta kama ɗume lutti ha am ɗo sona karambani hande duuɓi joyi ɗum gayrumi debbo yaasi nanami goɗɗo karambani hande komi wurda tan ɗaɓɓanmi joyi hikka ɗum gayrumi debbo ha yaasi andani ɗo wuuwi suudu jooɗi giɗɗo fuu yahan ɗo ko hatta kam selgo na hunde ka fuu mangu waddata ɗum amma gam fawnake gasal pankeke ɗo jogi laawol yaha jemma ko faalago am ha beɓarago ñimre ma wiyamo yaa toon kanna hunde ka fuu mangu na mi acci ɗum ɓernde tan won heccere hakkilo bo ɗo ɓili toon jidda cidal kam yin ndemana kam nayo jidda cidal jidda cidal kam kay kanko ɗo kam sey a kay kanko ɗo wala sey minela mi sey to mi waɗi calcule man kadi mi warma mi tawra on ka radio yo amma na nda derkejo ma ko ɗo jooɗi ɗo gambo dayam noy kadi mi yiyaymana malla an won yiyayam ko gartirtami min mi yiɗa wartirego bami ɓura korɗo dey na ban pondatami ni waawi kay kayyamanti amma bo to ko allah yeeso am ngo hikka ɗo kam allah ni taw haɗanam ɗo na ɗum kuugal jojonde a yiɗo bo dardar nde ɓe yarnima luwal bosika a luwal kaɓe yarnayam mi yaray ɗum midi cartinmi debbo midi cartinmi debbo ko tumi juura derkejo feere yey sartini debbo goo kikiɗemi yeyami ho a ɓiɗɗo debbo suka goo bo wari mbimi ɗen ka e kirede debbo ko moye sukakum ho a debbo min be'itan debbo dago ban to feere mi ferlake yoftima yaafiminin min kawtidago woto min ɗiɗo be suka ɓiɗɗo debbo laara mi waɗa ɗon ɗon ɓanndu am fuɗɗi feertago kadi to o laari suka o yaha o jala ba o umma o jooɗa comme mi min to o laari a waɗa yo debbo gati goro hokkumi giɗɗa debbo gati goro hokki suka suka gati a hokkammi to andi allah taw kuyel manam kay ɗon ɗon ɓanndu am feerti kadi anndumi cahi ɗum debbo ka hakkiloji amin ɗon jaadi e ha midi waɗi midi jemma tigge tigge min tigge debbo debbo hoy mo marɗa haaji nastide debbo hoy suka goo acciyam ha mi si isiyago luwa suka wiyata mi yerimanam kay ta ɓerno hoy debbo yaranam suudu am ɓe ɗo ardo tiri miɗo sakiti paɗe ɓe ufinere pat miɗo jogi sakitiɓe ban misalu gurama goo ha ɓe nasti min fooɗi parawal maɓɓani ɓe mi lori mi hooti suudu am mi waali weeti debbo hootan ha mumen ni yonda min o tokki giɗomo fuu ha o tawi ilagonndi amma min yeyi eftimo ƴaɓɓini giɗomo fuu ni a wiyan ha am o wurti ɗum haɗiyam yargo luwal hunde ka tawre nder kaaku woodi bo mo emata adresse maa goo o yejjiti o wi yo adresse am dey yo o tammi windan go am na adresse am kana sey o waawa wiigo yerimanam kay vieux papa grand petit frère miroir de jeune fille ennemi de vieux femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rue quartier là bas ou à village mais c'est le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai ɗo bo babal kuugal am kadi ɗo kaka to o windi lettre man o waɗa tampon o sakkinangol henndu hoosa nestata junngo ammi neddamo repose wala mo yimɗima fayin samna ɗo kam jotta ɗo kam mi tammayi kam sona hamay sewo on bo yim noon yimdayiyam on kam e yaake jullorduma bo gona yayana ɗum gona ɓe ndiɓɓit gona yaya kam
ubi yow ñiri yow hulum wal dagay goni ko linda bake ambo hillana